so tawi tan ko remde jiddon ndiyam na badi gese ne badi ala ko heddi sona wadde aménager dum président Madany kan ma réglu dum te ɓoyata so Allah jaɓi mon pawen guite moɗon sabu kanko o arani sarande on par ce won nehiɗo ɗo ene wiye say so wi say tan oɗon gandi o wi ko ɗo heno jeeya ewa say noon so tawi ko ɗo nehi en wi onon kon saranteɓe ƴewani no ñamirɗon ƴewani no dañirɗon on so wiyano wallon funti on kadi won garnoɗo ɗo wi onon ko ɓinguel mortoɗo fatat ɓinguel morowo noon fadi gila nden ha joni yani haydara te julde ta juulama ha paari mbaɗe julde juulama on jiyani haydara hoto neɗɗo funtu on laaɓi ɗiɗi te Madany kan arani funtude on ko haala ɗo ko fo noon mi wawi résumé tan e gueɗel gotel woni guura sukaɓe jiiɗi ko wurde mawɓe jiiɗi ko wurde te Dundu ari ko wurnude on gari mbiɗon wonde ko ndemaka ganden wonde Mohamadou Madany kal ko ndemowo saɗa woyto noon goytotoɗa ko gandanɗo hunde nde ko goytotoɗa ko ndemowo omo andi maaro omo andi ko watte haade maaro ne waɗe pré-irrigation omo andi maaro ne waɗe irrigation omo andi maaro waɗe pépiniére ene omo andi maaro ne waɗe kiwal hay yooɓe ne kiwa omo andi maaro ne soñe ala ko weeɓi e maaro ko kalɗon kay machine aji kadi amin gandi kadi machine aji ɗi ne haani so tawi oɗon jiiɗi wan dañde maaro taw ko rendement moƴƴo il faut dañon machine aji moƴƴi taw ko laamuji walla disque uji eɗen kayni eɗen tampi président Madany wi kañum inniri parti mum o ko gurdam ɗum noon garɗo ina addane en gurdam e cafragol e janggude e dañde place uji onon ko ɗum goyton ɗon e dañiɗo jagguɗen so tawi gila 2012 ha hande Fouta no wiya heyɗi Fouta no wiya taliji ngala Fouta no wiya no manquera école aji no manquera hôpital uji eɗen poti changeude jaɓɓal ko wonno ɗo ko so ummaki ɗo koko gonɗen e rumu ko en continue ten cikkumen fof en nandiri ken ittoɓe ɗum pawen ɗon Madany kan mi salmini dental ngal fof mbaɗa ardina hen jaatige am Kellel Ndiaye mi ari ɗo hande a noddi dental ponar ni moni kala inde mum e yettode mum mbaɗa salminma mbaɗa juuroma ko weltare tigui rigui saabu nde jonde nde darde yiɗanoma gila ko ɓooyi yiɗanoma gila temps parrainage Allah haajani kono min jii darde mon min jii yiɗande mon e amen e faade amen min jii golle mon kadi amin jetta on hen amin duwono on yiɗanoma gila ko ɓooyi caggal parrainage amin ponno arde ɗo e opération sargal suñuy parrain woni arde yettude parrain ji amen kono ɗum hawri eko hawri ko woni élection ji ɗi woni systéme parrainage o woni probléme aji ɗi ganduɗa enen foof en guuri ɗum o dumunno ɓennuɗo ɗum dartini on tourné mo ganduɗa min puɗɗinoma ɗum pour arde yettude parrain ji amen ɗum noon oɗo occasion so dañama min ciftortu on e ko mbaɗanɗon min jetta mon hen ha para min mbiya mon continue golle ha yeeso ko lawol Allah noon laaɓi mum ne keewi hande ene wiye mataw min jeeyaka kono on jii élection dañani min jeeyaka hen ɓe jaltini min hen kono élection waɗani ɗum noon eɗen mbawi yakorade eɗen mbawi duwade e ndi leydi so Mohamadou Madany kan Kellel Ndiaye woɗɓe e Dundu jeeyaka e élection ene wayno de Allah jaɓani taw yo élection wat ɗum noon continuen duwaw mi heeɗima délégation ji kaldi ɗo ɗi fof ko namdi ɗon ɗo ko fof réponse o ko Dundu saabu on mbi oɗon keyɗi ittata heege ko ñamde e Dundu ardi hen ko ñamde holko ittata heege holko hokkata ñamde ko ndema ardi e programme amen ɗum noon son jiiɗi ñamde son jiiɗi wuurde on garat jaggon e Dundu ko ummani ko mballon Kellel Ndiaye mballon mi mballon koye mon on kaali
oɗon jiiɗi wuurde oɗon jiiɗi remde on mbi kadi oɗon jiiɗi sukaɓe yo liggo ɗum de ena haani ndaw ko haani sabu so suka liggaki jinnaɗo wonata e jaam te jinnaɓe men sen jiiɗi gona e jaam ma ɓiɓɓe ɓe liggo so liggima nafi jinnaɓe mumen duwanima ɗumen naata aljanna barkina ɗum noon sen balli sukaɓe en balli jinnaɓe ɓe balluɗen ko koye men koye dewal Allah gonɗen ɗum noon ko wallata sukaɓe liggey on kaali ɗum ko ndema eten calo remde eten gañ remde sabu ko immi e leydi fof koko Allah barkini ɗum noon ndemen cuusen ndema ballodiren e ndema on mbi machine aji ene yurmini Fouta ɓuri hewde ministre aji e Sénégal e oɗo gouvernement Fouta ɓuri hewde directeur généraux ji e Sénégal ha tengte wuro ngo ɗo Nguidilone kono lawol dane maayo ngol duuɓi jeeɗiɗi nani mbaɗa nana ɗum mbaɗa ara e oɗo rongrong on tampi on keyɗi kono on tampi e poussiére kadi sabu poussiére oɗo sona pawle wona goɗɗum ko addan toon ɗum noon changement yonti changement c'est avec la jeunesse changement ko yiɗande hoore mum kono noon ene weeɓi eɗen mbaɗa critiqué eɗen mbiya politicien ƴi mbaɗi ɗum ko mbino mbaɗani kono ko enen gotaniɓe ɗum noon eɗen dañi hen responsabilité enenne kadi yonti seɗen cuɓoɗen yiɗɓe yimɓe sabu noon yurmede yimɓe so neɗɗo seno suuɓo laamotoɗo foti darde ko on est ce que ene dañi yurmede yimɓe sabu Allah ko tagui ko foof wi ko neɗɗo ɓurani ɗum hen ɗum noon sen jiiɗi gurdam men change en mbaɗat feere cuɓoɗen laamotoɗo dañde yurmede yimɓe ɓe programme Dundu noon wona goɗɗum so wona ardinde neɗɗo e dow tali neɗɗo wuura ɓuri taliji guura neɗɗo wuura ɓuri dañde immeuble uji ɗi gasata neɗɗo wuura ɓuri dañde bâtiment ji ɓuri dañde stade uji ɓuri dañde ɗum fof no moƴƴi kono so neɗɗo wuurani holko nafata ɗum tahi mbimi Sénégal ene wiye Sénégal waɗi développé ene wiye Sénégal dañi aéroport joɗɗo ene wiye Sénégal dañi stade uji dañi Diamniadio dañi BRT dañi TER dañi ɗum fof kono wayno ko hono huɓere joɗɗo tan taw sa naati nder yimɓe ɓe ngala ko nguuri wayi ko hono naata e huuɓe jiya coynoɗa huɓere yonde étage uji 10 taw sa naati nder ala leeso taw sa naati nder ala courant taw sa naati nder sukaɓe ne ngala ɗo leeli taw sa naati nder sukaɓe ngala ɗo jangi taw sa naati nder mawɓe nana leeli ene pawge ngala ko cafrori ɗum waɗi min mbi vision gurdam kesam Dundu lenen woni wadde feere so min ƴefti laamu ngu so tawi ko étage uji 10 laamu ngu yinno mahde min gari min tawi ɓe mahi étage uji 5 minen ɗon min dartoto min naata nder min daara yimɓe ɓe no gurdi min balla yimɓe ɓe no gurdi so yimɓe ɓe nguuri dañi no cafrori dañi no ñangiri dañi liggeyaji so ɗin probléme aji réglama ha pari min continue min maha étage uji keddiɗɗi ɗum woni vision amen ɗum woni vision Dundu lenen koye ɗum min noddata mon garon e liggey he Kellel ne jaggi hen amin jetta mo amin gandi yiɗande makko o wonno e politique ha pari sabu politique wona haydara so wona wattude haqqille yimɓe ɓe min min tawimo e politique sabu ko battunoɗo haqqille yimɓe ɓe min gari tan wallodirde e makko kanko ne o ari wallodirde amen ɗum noon onon fof jagge ballodiren ɗo jiɗɗen yaade ɗo jettoɗen ɗon machine aji ɗi on kaali machine aji onon remoɓe ɓe ene wayno de so Allah rokki men laamu on probléme régloto définitivement
on probléme régloto définitivement sabu yiyande amen e Sénégal woni ko développement ko less fuɗɗorto développement immota ko dow ene jippo a heɓata semence uji mbaɗa 100 milliards mbiya 100 milliards pour campagne agricole taw ko dow immorto soode dow ene jippo ha nde yettoto mon tawat gasi walla ko ceede seede keɓaton hen développement woni sa wi 100 milliards e campagne agricole mbaɗa feere 100 milliards ɗo fuɗɗoro less ene ngabba ene mawa yimɓe wonɓe less ɓe naftoro ha para hade heddiɓe naftorade hen ɗum noon koye ɗum min noddata mon on liggey fuɗɗima gila hanki ma jokkite bisimilla mon e on liggey ballodiren nanggodiren ha Allah rokka en ko jiɗɗen ko mi yetti on e darde mon on jonde nde juuti kono ko weltare tigi rigi mi nimsitani garangalam ɗo ko weltare tigi rigi mi ñaaguima Allah kadi yalla rokku en yindirde jaam kamin caloto kadi woni haalde kamin mbaɗata walla fodde kamin mbawa kamin mbawi de mamin mbat kamin mbawine mamin mbatte samin kaali kamin waɗoɓe kono noon min kalata kamin mbaɗata ko ari fof oto jawane min gande ɗum woni haqqe doole amen ko hoddi ko ballodiren ko jolfuɓe mbiyata das fananal mbaɗe feere keɓon carte ji mon mbaɗe feere mbaɗon cellule aji ɗi so woote yonti goton nden kam amin jakori Fouta ma ɓamto amin jakori probléme aji Fouta ma réglo saabu noon fuutankoɓe ko yejjitaɓe eɗen ñaagui Allah rokka en ko jinnoɗen mi raɓɓiɗino ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh